Salam bandiraɓe fulɓe enen tabonanoɓe fulfulde nder lesɗe duniyaru no foti. Indiyam Yusuf Ishak Buba, journalist ko hapulaku FM Yola nder lesdi Nigeria. Mi wari hande mi waddanima an bandirawo wolde teddunde nde hani nanen, to en nani bo naftoren, to en naftorake bo en toro Allah renu en e majum. A andi ko woni coronavirus mabo COVID-19 na bandirawo? Coronavirus ko COVID-19 ɗum nyaw on bangungu ha lesdi China daga lewru 11 wato December hitande 2019. Nyaw ngungu wangi daga lewru December wargo hande ngu nasti lesɗe ko ɓuri 40 nder duniyaru. Ngu nangi bo yimɓe ko hewti million goo e gelle nder duniyaru. Ngu mbari bo yimɓe ko hewti ujineje 70 e gelle nder duniyaru hande hami wolwantama. To nyaw ngum kallungu daga ngu fuɗɗi ha lesdi China babe fijirde hangu wari Africa. Ngu wari Africa babe fijirde hande ngu ɗon nder lesdi Nigeria. Ngu wari nder lesdi Nigeria babe fijirde hande ngu warti woyla lesdi Nigeria. Non bo kadim lesɗe ɓaditiɗe Kamaru, Niger e ko nandi be non. To ngam mai bandirawo no goɗɗo andirta to o mari nyaw kallungu ngu biyetengu coronavirus, wodi alamaji goɗɗe ɗi nanta. Alamaji ɗi bo kanƴi ngoni ɗum nyaw coronavirus. Alamaji mai ɗiɗo kawti be nder balɗe 14 nyawɗum ɗum wanga ha ɓandu goɗɗo. Amma to a nangake ɗum yottaki balɗe 14 wala ko hollata ha ɓandu maɗa. Nder ko a nanta ha ɓandu maɗa a nanay ɗoyru, a waɗa ko ɗojjugo ɓawo ɗon bo fayin a nanay jajjaɓi ha ɓandu maɗa, a nanta belɗum maru. Nden ha fayin bo bandirawo a nanan ɓandu maɗa waɗa ko watugo ma bo batinda. Ɗo fu ɗon nder kuje on ko alamaji ɗi nyaw coronavirus mari. Nden ha fayin bo a nanan pofɗe maɗa ngaɗay ko ta'ugo, a nanta belɗum pofɗe, malla a fofirayno ni amma a waɗa ko nango pofɗe maɗa ngaɗa ko ta'ugo. To ɗo ɗum alamaji ɗi goɗɗo to mari nyaw kallungu biyetegu coronavirus mabo COVID-19. Nden ha ton bo bandirawo to goɗɗo nani irin alamaji ɗi ɗi mi limti, ko hani ngaɗa? An bandirawo ko hani ngaɗa? Ko hani ngaɗa luutu yimɓe ta nastu nder yimɓe. Ngam ɗume? To a nasti a torra ujineje, to a mari iyalu dayu iyalu maɗa, ngam kamɓe fu toraɓe wiɓe ɓe ngaɗa muñal a dayaɓe ngam aɗon nana alamaji goɗɗi ɗi a famai. Nden to a dayiɓe doggu yawni yow ha suudu nyawdigu ma bo asibiti wa mawnga, ngam a andi a tawa docta en mawɓe na kemes fa bandirawo ɓe njaha ɓe ndara iyam maɗa ɓe gi'a. Nden to a yehi ɗon bo bandirawo ɓe ndara to ɓe tabbitini a mari nyaw coronavirus, ɓe tammay sawrugo ma, nden bo ɓe geccete no hani ngaɗa ngam sendurgo e nyawɗon. Nden ha fayin to goɗɗo nari irin alamaji ɗi, ko hani o waɗa o tabbitina fa to o dilla ko suudu nyawdigu asibiti o maɓɓa honduko mako be kine be leppi goɗɗi ɗi ɓe ngaɗata andaɗi be face mask. To ɗo fu walla hidde ko a yotto asibiti. Nden bo ta jawɓu ɓandu maɗa ɓadotira e goɗɗo, ma bo to a nasti ba'atewa ta jaɓu memu jamdi ba'antewa ma e ko nandi be non. Ko ha a joɗoto se kakkila, ngam to na non ɗum raɓa e woɓɓe. Nden to goɗɗo waɗi bana ni, no o watta ngam heɓa o faddo nyaw coronavirus? Laabi ɗi gatta ngam faddago nyaw coronavirus ɗi ɗon ɗuɗɗi. Nden bo hidde ko jotto dow laabi no goɗɗo watta heɓa faddo ɗum, se ngaɗen no goɗɗo to goɗɗo nani oɗo mari coronavirus kam wiɓe ɗume on alama ɓandu mako hollata? Alama coronavirus ha ɓandu goɗɗo ɗum mari misalu ɗoyru, a waɗa ko ɗojjugo nden ha fayin bo a nanay ko nanugo ɓandu maɗa e wati. Nden bo fayin a nanay mbatidam, to a nani mbatidam nden bo pofɗe maɗa ta'ay. To a yi ɗo alamaji. Nden bo to a yehi suudu nyawdigu bo a hefta no ɓe nyawdirta. Nden no goɗɗo watta ngam faddago nyaw coronavirus: go'o, dayo ummatore ha woni pat tayuɗon, ngam tayma ha a yatama woodi marowo nyaw coronavirus a fotay e makko.
ngam may dayu tan nastu yimɓe go'o. Ɗiɗi, tokku laarugo ko bo tokku lootugo juuɗe maɗa kala wakkati fu. Lootu juuɗe maɗa e sabulu e omo e nebbam goɗɗam biyeteɗa detol, ko bo woodi nebbam goɗɗam ɗon ɗa ɓe sorata almusamman je lootugo juuɗe kuje wujango juuɗe to a homna yimɓe. Nden bo to a lootay na a waɗay ni tan a dilla, nano lootu juuɗe maɗa ni a waylita ɗo, a waylitira ɗo, a waylita, a waylita, a waylita, a tabbitina a looti juuɗe maɗa laaɓi tas hiddeko. Nden juuɗe ɗo bo tokku ko lootugoɗe kala seconde seɗɗa pat lootu juuɗe maɗa. Ta jaɓu ñañugo kine maɗa ko honduko maɗa mere mere. Ɗo fu ɗo nder laaɓi no coronavirus nangirta goɗɗo. Nden ha fayin bo bandirawo, to a ɗojjan ko to a ɗislan ta ɗeƴƴu ko ni gatta ni ma juuɗe maɗa, amma a tabbitina a lootayɗe. To a lootataɗe ni gatta. To a waɗayi non bo ko hani gaɗa to a ɗosday ko a ɗislay, heɓu leppol maɗa wongol bana ni. Jotta ba misalu nda leppol o, to a ɗistay ko a ɗojjay ni gatta, ɗojja nder ɗisla. To a hooti bo tabbitunu a lootingol boɗɗum ngol laaɓi. Ɗo fu laaɓi ngam faddago nyawu coronavirus. Nden ha fayin bo bandirawo, kala ko gatta fu ha nder kuuɗe maɗa, to a waɗay jahangal ko ɗume tabbitunu a maɓɓi kine maɗa e honduko ɓe leppi goɗɗi soreteɗi biyeteɗi wato face mask. Leppi maɗi ɗo bana ni. Min fu jonta mi mari boro am ko mi wancidata, leppi may bo ɗi ɗon kala nde mi jooɗi fu. Nda leppi ɗi ɗo, a maɓɓay ni. To a maɓɓi ni ha yehi pat a heɓay goɗɗo raɓatama, an to a mari bo a hokkata goɗɗo, nga a ɗislay nder a fofay nder. To ɗo fu ni ɗo nder laabi ngam faddago nyawu coronavirus. Nden fof bandirawo fay ta woytu fa, nyawu coronavirus ɗum nyawu on kallungu. To a yiɗi ko hani gaɗa kala wakkati fu, ɓe mbi jooɗa ha saare, jooɗa ta wurta. To a wurtake, to a nasti mba'antewa ta jaɓu waɗi ko memugo sera maga ko ha jamɗe ko non, ngam a anda moye be moye nastinga. To a yehi ha ATM machine a baba ittugo ceede ha banki, to a mari leppol kam ɗum boɗɗum a waɗa leppol a ño'ira pindi a itta ko a mari haaje, ngam foti goɗɗo feere warno memi marɗo nyawu ɗum pat ɗum foti ɗum nasta yimɓe. To ngam may komi wawi wigo bandiraɓe, ɗo fu laabi faddago coronavirus, amma na kanƴe faddoto, Allah goto kanko faddoto. Coronavirus woni risque duniyaru no foti, na lesdi meɗen tan. Coronavirus darni ko andi fu. Hande ni yimɓe pota njaha juula, ɓeɗo masinko e njata hay kalleru, ha ɓe tawi yimɓe kawri 10 fu ɓe nanga yimɓe, babe sorugo ɓe pota ɓe maɓɓita e ko nandi be non. Jahale fu darake, ngam may Allah reno en, renan en. Daroɗen ɓe do'a, daroɗen e do'a. Ɗo woni wolde seɗɗa nde min mo moɗon Yusuf Ishak Buba, jaritankejo ko journalist ko ha Plaku FM ɗola waddani on ha wakkatire nde. Nden bo miɗo yelo Allah rena en, renana en. On gettama ko ɗuɗa bandiraɓe. Assalamu alaikum.